Amor bebeva. Nami bebeva. Ayo. Alpha. Oh. Konon fe'iri. Kono loja. Ai di fotoji. Dan jibi o hombo jonno ma di fotoji. Bai ko min tata pet wonno ko suudo. O min e Hafsa. E babi nga. Hafsa andi deja mi alan nam wonduno e babi nga. Ibilaw. Be noddi landoɓe yimɓe lamɓe arɗata kadi alaɗo nde ñande laati mi nodduma ni ɓiru ma fe sapande ma ɗum noon haɗi mi expliquanama aya ari kan nde ñande siɗamaniti mi jaɓɓima aya gaari otowal ngal mi fuɗɗima ha lango ɗi mi ngalat daroji nde ñande o laati e ñota min kam mi yeggi kono ɗan jiɗi andugol ɗi photoji ko hombo jonno maɗa ko hombo woni sombo ɗuman nagol jawgal langal baya aw mi haalante hunde wotere mara fota manditoɗa ko ɗum simi innete wona on jalanɗoma tun woni giɗoma wona on mo somuduɗa bimbi e kiikiiɓe jemma e ñalolma wona on tun woni giɗoma woɓɓe jalante har ko fii bonnugol fiima woɓɓe ko jalante ko sabu bonnangol ma wona kala gorejo jokkete mi haalanteno ɗum gila ka debi mais ko ya ɓurtu wattangol hila suɓa ɓe jokkata ne pleure pas c'est moi à pleurer s'il te plaît c'est moi à pleurer non tu m'as rien fait s'il te plaît s'il te plaît Baya s'il te plaît ne pleure pas s'il te plaît c'est à moi de pleurer comme min l'attendait parce que je t'ai fait souffrir. Je ne devrais pas te faire ça. S'il te plaît, ne pleure pas, s'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît. Alfoyan. Naam, alhamdulillah. Naam. Karma ko Naam. Hiɗe ɗo mi modiyanmi. Naam. Jeyti seeɗa. Ay famille ɓe ɓayi accident o koyɗe ga e ɗoɗo ɗuɗno soño mais joni machallah ko yettude Allah. Naam. ɗum noon are ko yettino ɗum konko ko defi awa Allah emi yeyi lekki porɗo men numani ka men tawi gaska onon on andi mo be ko wawata ñawdude ko no woodi piiji o ñawdale o ko yiyato mo be e ka waawi ɗo no woodi piiji ɗi porto ñawdata enen Afrique ɗo ko ma golliren fina tawa ɓe portoɓe ɓe yiyaton tigi ko o fina tawa min ɗon gollirde ko woni kamɓe ɓe waɗa ka masinjita inchallah ɗo en torto Allah ballal do tanƴini kala ko jungo waɗi jungo no itta tawi kadi ka moyɗe Allah en tanƴini en toroto Allah ballal ni mi wawa mo ñawdu en toroto Allah ballal miɗo tanƴini mi waway
e hoore ɗum noon min no mi gollirta noon ñaamata jawdi goɗɗo taw yi'ata nafa on acca e mo ɗo yiltito ɗon onon ndaara no yommo coñci seeɗa ko sansoro o wona ga balɗe e hoore ɗum hay mbuuɗu wota on jonnan hayyon a si jaytanimo o yoɓayla yetton ko yoɓoton mi on ko si jayta nani haɗa ko ɗum mi faala ni kam ko maako ɗon daarani machallah machallah ɓuri yon dow ballal mum won machallah machallah ko ɗo hande mi nene ko ballal machallah barki Allah hande smiɓe cellal maɓɓe ngal kono ɗon yes ñaami mari on fositi hande smiɓe no yetti cellal maɓɓe ngal wala ɓe yetti cellal maɓɓe wata on bojjo miɗo yiwde ko a sonnajo kenɗuɗo wakkili hande ɓuri e heewde kon e jamanu ngu si wondi e modi mum ha modi mum ñawi ɓe yahay ɓe ɗaɓɓoya mo ñawa inchallah en torki Allah balla hay fay nani hay fay hewten Allah subhanahu wa ta'ala Kombo hakune Allah ne kai kuma min nan dika wa kai billahi mai hada ai la da don babe bila honde tuma ardaɗo a arino ka babe min ni atin arino hakkunde ma e Allah ko lodde waɗuma kon fof ande ara tawa ko yartu nder ɗo kadi hakkunde ma e Allah ko lodde waɗuma kon fof tawa hakkunde ma e Allah an koye artu kadi nder ɗo babe loja iwata ko murdiya loja ko waɗi lan kon foppo ko murdiya ko dewgal sunnel kalilaw jomɗa ɗo ko waɗi nan won mi nani mi jaɓi ɗum ɗon mi ɗoftoto kadi hoore ɗum ɗon kadi fuskan min monanayi katal ɗum mode so waɗani lan koko waɗatala mi mumno min na ɗum ɗon sabaɓe mi falano bari komi wonnoɗo waɗi ɗan ani mi anda ko hombo mi yata mum ñawlala loja babe no waɗi taw ko welaɗi ɗa ɓandama honno loja waɗa o accident ɗo fof ɗo ande ñiɗi on haala naalilan loja no waɗi accident ɗo andi koyɗe makko ne ɗiɗi no ɗumani no neɗiɗi wo danger mum on waɗata ɗo andi ɗum ɗo on haala naalilan ɓe tubbaɓe joni noon min ɗum ɗon fof mi yeggitino ɗum so on faami mi ƴetti loja naɓimo ittoɓe ɓen lekki na ɗo noon kadi ɗan naɓimo ɗo hankuru sa on faami joni o addilan ɗo ni ko arangol conci makko ɗum mi hota mi yiyat don woni noon ko ɓe landi men kon min versita naaɗi fo ɓaytere ko yo rimen o halli o yetta taw aafiya makko on ine humando ko lutti kon joni noon buuri ala ami lannete kadi joja ɗo andi jakka o perdi sa ɗumno joni noon komi faala baɓe ɗum noon woni kon halla ɗuma on ɗo yaari ko ngaafiya tu yeeno ngen kunɗo ɓayko ɓiɗɗo mon on ɗo tusuti ɗo kadi yitere ɓiɗɗo on faami yo yeeyo kunɗo addo wattitene hoore ɗiɗo wiɗo fiyo ɓiɗɗo mon on yatta aafiya min kam mi werto loda no dikkiri wo men darana men ngam ɗisno on ñawla men yoɓɓe hakkunde ma e Allah hakkunde ma e Allah
Meda. Na ona mi idong. Ni de lo jata. Ala lete ko woni ton ko e ma ko den mo bes. Abi mara no der ga de fita o der ga. Babe, sale rin naman. Ni Tino sa kapag miwawatanya ang din. Meda. Ku woni dong. Ana im. Ni ala hay fiti. Ni ala hay no baba se. Kung ganda na ta fin ko so nyang ko. Meda ko man do yo gerde hore ma. Min si mara no do me nyang. Tala itungo nyenne je wonno do o yaltilo. Kuma wakte wonno ko ku yalti. Min alhamdulillah rabbil alamin. Min ko nyamu ko mi fala do mi ko wela. Napi ko de goto ko tati. Ma ko de goto ko tokka dum man. Der do lo ja to mi yidu on. Mi wa ta on sendude ko modi ma. Rigi pinjena ye sapo ko non to. Mi ala hay pusto mi jonna filo ja ko dum man. Mi wen fike non hande ko te ko do jinnaru yalti nderdo. Adi may watana maro mi hokko. Dum man. Tu bayan te yo. Ni ala ko mi jonna ma filo ja dei ala. Mi woni ni kamilo ala. Aya ko minala. Isilabe ambe, nyanda ko nuwa dibi. Tangalan de fibi tama yo, on untuk da suti hitere bito. Non no yette ta hati amako, inu dalando wo kambe o fi maro kambe mapini. Ako nyanda ko no mijera. Kaya mo konto miyata u. Nyaw lolo lambo ino modi ano wali kwa tendi dilo lumande. Awa ala wala, may kawali dibi. Ala do ko miyala, hayek. Dali. Tom. Malto ko. Diba? Juri do. Ano nani? Juri do dami. Dara na tiro. Rainbow lan. Ito. Tom ko wa ipa addu julle. Joko. Bish addu julle. Orang joko. On fera ça. Rom joko. On fera ça. Addu julle. Dari. Amet di langgo. M'apporter quelque chose? Ah oui? Ouais. Dari ni. Dari ni. Cuma awak ye. Panjang. Uci. Koti kombat kom dan nunggu pion. Koti kombat. Bagi. Kuna mamluk. Ahod. Natin naman. Hindi ko ahoni babi mo. Gusto ko kung may yoto ko niya. Ima. Boda. Song. Ne? Aba. Boda susiyan. Hot man. Way look mo. Ni kung turutuan na pagyan.
cellal maɗa ko arani. Baya, nagonga viulo. Mon père avait raison. Non, c'est que mi waɗi ko mi doit kawal. En fait, je reconnais parfaitement. Loja, Mi waɗi ko mi doit kawadde. loja, aske mane ngamaje mane wofata. Ɗum ɗo Allah mo yino ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗani. Faami, woni an woni goɗɗo go. Baya, tu ne comprends pas. Loja, Comme tampi ma kon, je vais te me pardonner. oublie ça. Yalla, min nekitino ɗum ɗo, mi halanima ɗum ɗo. Baya, l'amour. Loja, an sa waɗa Allah ko mbo waɗa. An woni modiyam, an woni nene an ko an woni babe. A faami, min ko waɗɗalan ko, welana fusmi mona. A faami, Allah woni muyiri ni, ko ɗum ɗo feƴata hakkunde min. Si wonno kadi ko min waɗuma, min fus ɗum no mi monaki. Komi toroto Allah taw, la première des choses taw ya yettu taw temel manga. A faami, ko ɗum ɗon taw woni ɗum o. Baabe mi fi maɓɓe on ɗanndi ɓe ñaaɗi kono ɓe bona ɓe wowlay. Ɗo ni komi accuɓe to ɓe aani moƴƴa non. Kono ɓe faalaaka yo mi anndu ɓe aani. A faami? Baya, merci d'être là toujours pour moi. Malgré aux difficultés fiɗɗuɗo ɗo fof, jusqu'à présent tu es derrière moi. Baya. Loja. Ça, Loja, ko mo wonɗa wolude? Naami sonnaajo ma? je n'arrive pas à dormir, Baya. Loja, accu fiyalla wota wulni nan, inoɗa nawniɗa wullude kadi. Il faut que je pleure, Baya. Loja, komi won ɗum ma, haala nan ɗum ɗo. Abengo, mais je te fais souffrir. Je te fais souffrir, Non, Baya. oublie ça. Dewgal ko ɗum ɗo. A yejjiti ko ɓe haalanno en kom. Dewgal luttata welgol tun. Ko wende wela wende metta. A faami ko sabu ɗum ɗon woni dewgal no humede ɓe joɗɗinte ɓe joɗɗinama mo jombata ɓe yewtama. Ay adinoɓe ɗo ɗum ɗo ko ni. Min ɗum ɗo fof mettala ko moodiyam waɗila jombuɗalan won dewgal sunna e farilla. A faami settata kadi yalta kadi ko yaasi kadi mi yami yewta ɗum ɗon goɗɗo. Ay famiyan on no andi. Haɓɓude en kon fof ɓe andi koko dewgal am ni. Sinna gore ɓe baabe ngam ko ɓen tu woni, ko ɓen tu anduno ɗum ɗo kono mi yewtinoɓe kamɓe kadi. Sa yii a raɗike lam, mi yaali ko famiyan ko fiyon mi suru. Donc ko ɗum ɗo fi Allah mi jejima yejjutu ɗum ɗon. Ko min mari ko jeejama, Baya. Yejjutu ko min jejatama min gasita bonnilam ko min duwama jeyude na an. Ɓe inni debbo aljanna ma on ko ley koyɗe muudi ma woni. Min ko min jejatama mi jejita han pooma mi jejita han ñande mi maayi. Dove? Quando io cagando? No, quella è la base, la base, non è sempre di nuovo. E come vuoi fare il plan di ok? Non la base, ya non va. Con la base, non go, vedi stai con la base, ma caro, con la base. Io parlo anche lì. Vedi, e hai una base, belle ma ti va a guardare, ok? E così. O tu parlato la base, dove? Oh, dia ada mana lah bagus dia. Bisa akhirnya dah kawan. Akhirnya makanya ya, baby, anu nunggu nang andi, nah, tapi luar kendo gue. Bani kata itu nunggu kecil, dia bisa bisa marah. Mana? Awal itu, jangan makan anggur. Ya, ada, ini dia nunggu, ada. Ya. Jadi mana? Enggak, Pak. Bebe, ni sudah. Bebe. Ada, ni dah berapa berarti? Oh, yang itu. Ah. Nah, dia belum berapa. Bebe. Apa? Bebe. Itu dia, cai ni. Dan dah kau lihat tak? Tapi menurut dia apa itu dia? Aku sakit lupa, simply malam oke? Sakit. Wah, ini ada cara.
Oui. Entrer. Nhìn thấy chứ? Oui. Không là vậy. Cảm ơn. ASEAN hay vậy đấy. Alhamdulillah. Có hay thì không cả. Alhamdulillah. Quan chứ lắm. Asquela đang đi ngủ rồi mà thì ngọt đẹp. Hay, cái gì ta đi nhầm thích. Donc, grave, tous à la do. Grave, tous à la do message. Alors, faut qu'on ande. Grave, tous à la do. Parce que, Hafsa. tout c'est ok. D'accord, je vais appeler ma femme. Ok, là, Hafsa. Hafsatou. Hafsatou. oui. Docteur est là. Allez, kadi. Là, il y a un Ok. ni yung lang hari mo yana. Kung naway ha, sabi niya, madanjan lo. Alright, naway de, ay ka ba? Awas, naway ga. Absolutely. Don't be tell you mi daw ga, pasko lang andi. Aray dong mabi mo yano. Aray na ko ani ne fus. Misi jalo behet tayo wala ma de wala ka din normal no be woni no no. Don't take baby arami wala no o bolu vel. No, doctor, merci. Ya pas de problème. Quel bon ver. Docteur. Il a tout laquelle. C'est normal. C'est normal. Et donc, andi ko stay woni hawti ontigi ala kayla kede wala lekkele den haray ala man fettare ka bandu ko dum do ko ni mo kili haray non hatta na nyamete ma do ko mi hala ma ko ya medre et puis ko yida ko mi windi this way all it mo mi jonno na ma this mo mi jonno na ma ko don da ta ko nyamete di don prepare ta ko watta o ya ba hettude bandu makko Vraiment problème malade. Ni tigiri har lama. Ora ne tigiri ne tigiri ra ko wala tigiri ni har ya. Aya mo so beta o ko lungido. Ça va ya? D'accord. Merci. Ok, Johnny, mi la llamo de Carlos. Bon, Titi, peut-être, mi la voyons. Il n'y a pas de problème. Il y a un house, il faut qu'on a dit la copie. Et à Pinan, on me dit là. Là, il a llamo de. Titi, le minor de. C'est quoi, il y a mo de che le condizioni tamata giornalmo chi mutendi che ho dovuto sera ok ko tunno Merci. doctor la ka no ok ben buon merci quindi che nouvelle non mi ha niente dai anche mapi che non ci poteva fare ok Karmukoy weltani ke muradu moƴƴo weltani ɗum ko Allah tu yeɓata walluɗon lam hetti ha fiya ɗe koyɗe an ko Allah lan ɗo yeɓa Karmukoy Karmukoy tampiniɓe ngo am tawa kon wallatalan hami ñawɗo kono yawtatake ok yawtatake awa kono ya wondi e barke neɗɗo moƴƴo Allah hawti mbiyatama e danko a wata ƴawde ɗo tan inchallah e nder balɗe a ƴaway ɗo cikkoɗa inchallah hay a hooli kam masallah so
Monsieur Loja, non. Si tu as un Haïti, Dieu merci. Donc, on va y analyse du people. Donc, enquête du faut que haray tigi entreprise mongo. Donc, je suis vraiment désolé. Merci. On a haray bonne presse. Donc, on va attendre. Et pour les cas des accidents, donc, d'après les enquêtes, donc, on découvrit avec Diwa, il était de Hafsa. Donc, avec quand on parle ou on pop, ni mo du de Sadia. Quoi? Hafsa? Oui, c'est elle-même. Ni mo du de Sadia. Et j'ai une bonne nouvelle pour vous. Donc, haray compétition du Wadama, Féotifi Volle Monde. Et haray 5 personnes yettama, au Yeha, extérieur de l'école formation. Donc, ils sont vivants. Et haray non, d'après les résultats, on a attaqué de Yahay. Wow! Félicitations! Haray, félicitations à vous. Grazie. Bon, Andy, Adnan, on Allah wara kawlon dinare. Madame, ay son fesal fi ni. On fami, de Allah no wulli nirama dara kadi mo wetti. Donc, c'est juste ça. Inspecteur, Oui, mi weltanike on. Fiɗe golle mon ɗo. bien. Ko anon san Allah o bonne nouvelle ɗo ko. Non. Ça m'a touché au fond du cœur. Mi heɓi metto ɓerde kono mi heɓi kadi en même temps welgal. C'est que komi wawata winnude ɗo o anon san Allah o bonne nouvelle ɗo. Vraiment, ça m'a touché au fond du cœur. Allez, vous avez fait un bon boulot. Allez, pour vous récompenser, je vais vous donner un chèque 10 millions. Non, même pas. Ni ko bon len mo. Effectivement, mais c'est Voilà. pour vous récompenser. Parce que moi, dans ma moquette, vous êtes là nuit et jour. Si vous tagol, mais maintenant, c'est pour vous réconforter. Très, très, très fort. Allez, encore. Yoni, Non. Monsieur Loja, nani ko yepon. Donc, min kadi mi welti ke mo ya. Ko tawata ko wat golle ak haan ko. Donc, Allah ɓurɗe wal mo. Mais pour le problème d'argent là, donc, c'était une suspect immigrant. Mais chaque mois, de cette salaire, ça me suffit. Merci. Merci vraiment. Merci au fond du cœur. Allez, nous attendons. Et C'est la famille. merci. Rien n'est haut, je suis là. Allez, il faut là, il paye un emploi. J'étais toujours là avec vous, malgré toutes les difficultés. Au Habali, Tu sais, non, là, on dit quoi? Ai so ulla. Luja! C'est Lozia. Luja! Jadi wulu Ai so pala ulla, da. ndo. Welo ni. Wulu ko no No, pala. welo so ulla ndo, monsieur. inspecteur, voilà, merci. Ne pleurez pas, s'il vous plaît. Min hande kom tori Allah ko Allah okkoron ɓiɓɓe wumɓe ɓe nafa e parti. Tout ça, ça. On faami. No. Danda kadi wa ɗum ɗo ko kadi. Oui. Allah reenu en fof men okkora en jawdi ko wonɓe nafa e parti. Amen. Donc, j'ai d'autres choses à faire. Non, je rentre. Merci vraiment. Merci. Merci, Albert. Merci beaucoup. Barka ku Allah yau ne jam Merci, madame. na. Ok, merci. Barka ku. Merci beaucoup. Toutes mes félicitations. Content. On veut voir